leydi Senegaal e nder geɗe faggudu muɗum ina jogii ko wiyete awo. Awo noon e nder leydi Senegaal en jogii nokkuuji ɗiɗi haa e tati Allah hoddiri jooni woni nayi. Awo heewi waɗeede ko e geec maayo haatngo mawngo walla e maayo welngo wayra e beeli. Jooni noon ɗin beeli walla caarli nattii tan aweede awo wongo sifa wongo joli awo ngo ɗaɓi waade hono ndani ko ɗum ndema awo sabu ko neɗɗo weerata weero mum haa yaaja waɗa heen geɗe ɗe ngannduɗaa kene wayno ndiyam ɗam ngannduɗaa ɗum jokkondiri e maayo ɗum waɗe ndiyam ɗam yettoo ɗon te heewi waɗeede ko nder jeeri si ɗum waɗi ɓiɓɓe e ɓoccooɗe liɗɗi mbaɗoyee toon e on sahaa awo ngo wooda toon liɗɗi ɗi nehee toon haa ɗi mawna wonta gawateeɗi. Leydi Senegaal e sifaa muɗum gawirɗi noon jogii ko sifaaji ɗiɗi: awo aatanteewo e awo mbaylaandi. Awo aadanteewo ko ɗum woni ko tawrunoɗen taaniraaɓe ɓenen hanki ene mbaɗa e laaɗe ina njaha geec walla njaha maayo ina ngawoyaa toon mbeddoo saakitaaji ina ngawra noon. Kono noon awo wongo joltii heen wiyeteengo awo mbaylaandi. Ɗum ɗo ko awo laaɗe mawɗe ɗi nganndanɗaa ina mbaawi jooɗaade e nder maayo haatngo walla welngo kina tolnoo e lebbi 3 haa e lebbi 6 jaraa bom ina yaha haa hitaande nde faggoyoo ko ari adda. Ɗum ɗon ko faggii ko yeeyoyee caggal leyɗeele waɗee e mbaylaandi ɗuma wattee koye potiiji ina huutoree ina ñaamee. Nden noon leydi Senegaal ko ɗi sifaaji ɗiɗi njogii kono noon kadi ko ɗi nokkuuji nayi ngawata.